Salamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. E denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, ene heedi to kaɓirɗe to, to bannge hello YouTube, Saydou Abouba. On waɗa golle jooɗɗe, maantiniiɗe, pattamlame, peewɗe, moƴƴe. So tawii a yiɗi heɗaade denndaangal jeewte batteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, so a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, taw ko moƴƴere kadi nafoore aduna e laahara. Sikki alaa, so oɗo sahaa heedi hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko gorko gooto, ko baabiraaɗo mawɗo, dañi duuɓi. En cuɓiima waasde haalde wuro ngo o jeyaa ngo, e leydi ndi o jeyaa ndi, kono ko e reedu men Fuuta sen njiɗi mbiyen. Sikki alaa, kanko baabiraaɗo o, o dañi duuɓi no feewi, o dañaani hay ɓinngel gootel. Omo resa noon, omo resa, omo seera, omo resa, omo seera, haa wuro ngo watti wiyde kanko ellane makko. Sabu o resi debbo tan, so ɓe ngondi seeɗa tan, o wiyata ko wayaani no yiɗiri ni, e o seera ɗum. Sikki alaa, haa Allah waɗi o yii suka gooto debbo, wonaa e wuro maɓɓe he jeyaa, kono wuro mumen woɗɗaani wuro maɓɓe ɗo. O ndaarti oon dewgal, o heɓi kadi ko suka tokooso, wurtini ɗum ɗo galle makko ɗo. Suka debbo o noon ko moƴƴo haa ko ɗoon waawi haaɗde. En nganndaa kanko baabiraaɗo, tawi omo moƴƴe baabiraaɗo, kono hoddiiɓe ene mbeltanii mo. Wuro ngo fof ene weltanii mo, mawɓe jama ene mbeltanii mo. Kala ko kewi ɗoon e galle he, ko waɗi ɗoon e galle he, o nokkanata heen hoddiiɓe, o ittana nayeeɓe. Omo moƴƴe e yimɓe wuro ngo, daande ko wootere, debbo kaari o ko moƴƴo, debbo kaari ko moƴƴo. Allah waɗi ɓe dañji ɓiɗɗo gorko. Nden ɓe dañji ɓiɗɗo gorko, kono kanko baabiraaɗo o noon, o wiyata debbo o ko jahoowo. Debbo o jamma ene yalta, ene yaha. To lelnde ndaari tan, debbo o ɓornoto paɗe mum, yaha, artoya taw jenngi, o wi ɗum woppu ko mbatta ko. O haali hawo tampi, o haali suunde hawo tampi. O waajiima debbo o, o yenni, o waɗi fof no waɗetnoo fof yo woppu yaadu. Debbo o wi kanum gila resaaka, waawaa hirtaade tan lelo. Alaa, so hirtiima ko maa yaha haa ɓooya nde arta. O wi kono ɗum ko mo resaaka, wonaa desaaɗo. Debbo o wi kanum ko noon o tawiri ɗum, te ko noon o woppirta ɗum. O wi alaa, ɗum waawaa wonde. O haalani hoddiiɓe, hoddiiɓe mbi ko mo tooña debbo o. O haalani almameeɓe, mawɓe jama, mawɓe jama mbi ko mo tooña debbo o. Oɗo debbo Allah alaa e, ella alaa e mum. Jaafoɗon fujoore. So ɓen noddi debbo o tan, mbiya, debbo o wiya alaa, wonaa, so wonaa omo tooña mi tan, min kay mi yahata. Kanko ko kanko yahata jamma, min mi meeɗa yahde jamma. Ɓe kaalanamo kadi, ɓe mbiya minen de min noddi debbo, min mbaajiima ɗum, debbo o wi kanum ko kaalta ko fof koye ma woni, kaɗa watta e muɗum tan, a waɗat bone ma haa gasa, duttoɗa mbatta e muɗum. Debbo o ko fene mene. Mi anndaa so tawi ko pulaar, njaafoɗon e konngol he. Mboɗo naamndi holko firti fene mene. Debbo o kadi ko ker jemmu. Eɗen naamndi kadi ker jemmu, mbate ko pulaar kadi holko firti ker jemmu. Debbo o ko fene mene, ko ker jemmu. To dow, omo moƴƴi e wuro ngo fof, ko e har ko moyto, ko nehiiɗo, haaldata ko seesa, so mo haalda e neɗɗo, o nehawto, ko calminoowo. Kono gorko o, o waɗi ɗum tan ko e jeynge. Jamma kay o yahat tan, so ɓe haali, so gorko o haali kadi, o wi alaa, ko gorko o kanum woppata mo, omo leli dow leeso, yalta yaha nder wuro, o anndaa holko ƴeewoyta. O haali haw tampi, o ronki. Haa waɗi sahaa gooto noon, jamma gooto, no hanki mum ni, ene waɗi ƴiwonde mawnde, ene toɓi galle maɓɓe, ene waɗi weendu mawndu no feewi. Yehi haa ɓe lambani lelɗe tan, gorko o ɓoori leliima kanum. Kanko debbo o, o ƴetti ɓiɗɗo o, o fawi keeci, o wi mi ara. Gorko wi mo to paaɗa, alaa ko njahata jooni jamma. O wi alaa, min mi haalniima no nguurumi ni, a oppirtam noon tan, sa jaɓi, sa jaɓaani noon ƴeewa no mbaɗɗa. Debbo o wambi ɓiyum yehi fayi nder wuro, kanko gorko o, o leli. Debbo o yalti galle, yalti suudu ndu yehi tan, o fooɗi baafal ngal, o sokiri ɗum nder kanko baabiraaɗo o, gorko o. Debbo o woni toon haa ko wonnoo toon arti, fooɗi baafal, tawi baafal koko soka. Honngi, wi mo uddit. O wi hannde so Allah jaɓi ko ma laaɓa cer. Ñande fof mi haalat mi wiya wuro ngo ka jahoowo, yimɓe wuro ngo pawta e am mbiya ko min yahata. Hannde noon mi uddittaama haa yimɓe fof, haa yimɓe ngara nooto, ngara ngannda ka jahoowo. Debbo wi mo uddit. O wi mo udditta, ma yimɓe ngara, ma leegal ngal fof ara nooto walla wuro ngo fof ara annda ka jahoowo. Hannde kam a yehi jooni ngartuɗa, mi soki baafal. Yimɓe fof ngannda ceedoro gite mumen. Debbo o wi mo so mi limi laabi tati, a udditaani. Ɓiɗɗo ma mo, ɓiya mo mbambumi o, a meeɗa dañde ɓiɗɗo. A yehi haa dañde duuɓi capanɗe, a meeɗa dañde ɓiɗɗo. Koye oɗo puɗɗiɗa yiide ɓiɗɗo. So tawi mi limi laabi tati a udditaani, mi werlo mo e weendu wondu hakkunde galle ndu. O wi hay sa haangama a suusa. Debbo o wi goo, uddit. O wi mi udditaani. Debbo o wi ɗiɗi, uddit. O wi mi udditaani. Debbo o wi tati, uddit. O wi mi udditaani. Tuufeere mawnde, haayre mawnde ene jooɗinoo ɗoon. Debbo o rondi tuufeere nde tan wiyee nder ndiyam he buñ. Tan baabiraaɗo o, kanko gorko gonɗo nder o, o sikki debbo o werli ɓiɗɗo o koye nder ndiyam he. O sokti baafal ngal tan o diirani weendu ndu. Debbo o naati, ene wambi ɓiyum, naati kanum ne fooɗi baafal soki. Lelni ɓiyum o, kanko heɓe nder ndiyam hankadi omo yiilo, o wi ko ɓiyi ko yiilto. Debbo o ulliti fallanteere, wulli, wi, "E wuro paabe kam, e wuro paabe kam." Wuro ngo fof toɓe maɓɓe. Ɓe mbi mo, "Holko woni?" O wi, "Oɗo baabiraaɗo, mi wi noon ko kanko yahata jamma. Mbiɗon ala, ko min yahata." O wi, "Ko min yahata." Ewa, hannde kam laaɓi. O yehi ko jooni jooni o arti, omo doga, omo ɓoori, omo ɓoorni kilot, omo doga. Ko diddaaɗo nder wuro, wonto yani toon e debbo janano. Ko diddaaɗo. O ari jooni noon, o taatiima, o yani e nder weendu he, omo lumbo e nder weendu he. Hankadi ne yimɓe fof pii juuɗe kunuɗe, mbiya, "Nani min kaalnino mo, oɗo debbo min mbima kanum ko moƴƴo. Aan ko aan waɗata bonande tan, aɗa takka debbo." O wi debbo o ko jaanooɗo, kanko gorko o haali. O wi debbo o ko jaanooɗo, arti cogmi baafal, mbimi so o naata, o naatta haa yimɓe ceedo. O wi so tawi on mi udditaani, o werlo ɓiyam e nder weendu he, o werlima ɓiyam e nder weendu he, ngonmi koye yiilaade ɓiyam. Debbo o wi min holno ɗum wonirta? Ɓiɗɗo nan ga leli dow leeso en ɗaani. Yimɓe fof naati tawi ɓiɗɗo ene leli dow leeso en ɗaani. Debbo o wi mballe kam, o ko kaangaaɗo. Mballe kam ko kaangaaɗo, o wi wallahi mi haangaaka. E o wi mballe kam, yimɓe mbi ne njaha, o wi alaa hoto njaare ni tan. Gorko ari, tawi ɓiyum ne leli dow leeso, wi ko kanko waɗi ko feere makko. O wi mballe kam, hoto goppire mo ni, nannge mo, kaɓɓe mo, ko kaangaaɗo, ne waawi o fiya me jamma he. Ɓe nanngi baabiraaɗo, ɓe kaɓɓi ɗum. Weeti subaka, yimɓe ngari, ɓe mbi ƴeewane kam o ko kaangaaɗo. Hankadi ne o wi o seernaaɓe ngadda, seernaaɓe ngadda ene mbinda aayeeje, ene mooma e makko. E haa yimɓe njehi, debbo ari haa ɓadii mo, wi mo no ngooruɗaa? Aɗa woppa mi mi deeƴa walla a woppataa kam mi deeƴa? Gorko o wi wallahi so tawi kay a woppi kam, a walli kam hami tonngitaama. E mi wonta wiya hay dara, to njiɗɗa fof njaha, no njiɗɗa fof mbaɗa. Banndiraaɓe sehilaaɓe, subaka nden weeti subaka, yimɓe ɓe ngari, aayeeje mbindaama mooma e makko. O wi min hay dara mi wondaani, mi haangaaka, mboɗo selli. Seernaaɓe hankadi ngoni e wiide ɗeɗo aayeeje ko moƴƴe. Ɗeɗo aayeeje kay kala mo min mbinduno min juppe muɗum dañi jam. O tonngita. Ni woni ɓe tawi hay o selli, ɓe mbi o selli. Yimɓe kam mbiyata ko selli. Debbo o wi alhamdulillahi rabbil alamina, ɓaade kay o selli. O wi min kay mi haangaaka. Ɗo banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate debbo moƴƴa nder wuro, moƴƴana hoddiiɓe, moƴƴana seernaaɓe, moƴƴana mawɓe, moƴƴana sukaaɓe, taw ngannduɗaa waɗi joom galle mum koye jeynge, mbate ko noon foti wonde. Mbate aan gorko desɗo, so tawi a ronkani debbo maaɗa, a ronkani ɗum e feere, a ronkani ɗum e kuugal, mbate aɗa foti noddude yimɓe yo mballe, walla haalnoyde yimɓe fof tan o ko ni wayi walla o ko ni wayi. Mbate ɗum no foti wonde walla fotaani wonde. Banndiraaɓe sehilaaɓe. Njaafoɗon dey e technique he. Technique o wayno. Njaafoɗon. Eyyi, njaafoɗon ko technique o way noon, ene waɗi dérangement seeɗa. Ewa ɗo ha banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, mbate oɗo gorko, oɗo debbo no waɗi mo ni, mbate ɓe kontina dewgal maɓɓe walla alaa, ɓe kannat ɗon dewgal maɓɓe ngal. Oɗo debbo no sifori, no waɗiri mo ni, walla alaa, o kontina tan o wuurda e debbo o, debbo o so tawi welaama yaada e to yiɗi fof yaha, walla alaa, o sertat e debbo o. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi won ko weñi e haala he, wona ɗum wonno sago men, so tawi won ko feewi en koto Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, jaafoɗon, yo Allah hollu en ñande wonde o jooɗi.